d'abord mi wi'i o rugga ministre kama hande o rugga garçon ministre hande o garçon non o ministre de l'élevage ko agriculture e mo donc min jetti o tannen ke Alhadji gaɗo micro ne jama wala nan min jetti o tannen gama jentore amin du dokki makko fa yehi to président maɓɓe président Patrick Talon gama do inde makko wonani min ɗo min jettiɓe du koɓe gaɗani min fuu ano iri ballaka fa heɓa yimɓe gaɗa kawrital kan mi yettiɓe min jetti gomnati maɓɓe min jetti yimɓe maɓɓe fuu fa he to jangi mi haali seɗɗa ɗo to jani gan ɗum mbimi o jimi to jani no o haaldiri noon c'est vrai ɓuri duuɓi nasoyi ɗiɗi komin andodiri jon min kamɓe min poɗɗa e fade wara min jeeɗay ɗum ɗon ɗo min miili walli min fa gaɗi min gaɗi hawrine de mais jon o yettore am yahaɗana dow himɓe délégation ɗi woyɓe ley nokkuuje Afrique ɓe fuu min jetti on d' abord ko garɗon ɗo miɗen andi haɗa ko woyi noon min jetti on du ko kokkuɗon min amana gi ardinɗon min mais nde neɗɗo ardinama fof hiɗana dow walle gama hana ardiɗo kam gollata fa himɓe fuu gollata muñodiren poten du gama ko himɓe ƴii ɗo en hannden wala fuu mo wela no welani fulɓe gar omo hana ɓolloduɗa hiɗino yimɓe gontiri ni yeere no yimɓe no kokkodira no gaɗodira no yimɓe no jala ɗum e hunde fu ɓura ɗum donc vraiment miɗen kiɗi komin eelata on tawa minen nomin gaɗata min gaɗa amana amin taw woni ballodiron ballen hana ardiɗo taw gollata yimɓe fu kani golla ɗo ɗum ɗo gimi mi yetti yimɓe fu mi yetti